en puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi makko tedduɗo korsuɗo mo neli e men yettini nelal mum ha timmi haydara mankani en duwanima jinnaɓe men sabu mabɓe woni en wodede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique ɓiɓɓe fulɓe ferɓe laabi pine ɓamtare moni kala ɗo woni ene woniri jambal ɗon rendoji fulɓe eɗen gone mawnde ɗiɗi colte hitande ujunnaji ɗiɗi e 17 ɗon woni ɗo mbiyeten sondaneri foltima ɓaleri leelani buuɗal yurmeende feere feeñe windere koyngan sanga kewɗen windude ɓataake coomiɗon e somdengal buuɗal moni kala janga hena gonka nde tawno fulɓe ne keewi haalde konngolal ngol selli kala mo wima ya reeno jaalal aɗa andi ko gadiɗoma e ndu suudu ɗum saabi allah subhanahu wa taala nde suɓi ne laaɓi mum tedduɓe neli ɗum e windere wa andini ɓe koko woni aljanna wa andini ɓe ko woni jeyge wa andini ɓe adunoɗo ñiɓi ko ɗum saabi ɓe nelaɓe nde ɓe ngari allah itti tooke taw kadi ko oñoje neɗɗo kala ko faate halkare beele ɓe mbawa jertinde yimɓe ɓe ɓe pindina yimɓe ɓe ɓe tindana yimɓe ɓe beele yimɓe ɓe ne ganda gurdam aduna so tawi gasi gurdam goɗɗam ne woodi woni toon ko ñawede faade aljanna walla faade jeyge ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke tabbiɗɓe e rendoji gam ferde laabi pine ɓamtare jiɗɗen haalde hande e oɗo ɓataake ko rentade nde tawno nelaɗo men mo jami kise goni are aduna ko hollude en gueɗe ɗiɗi jertinde en e weltinde en rentinde en gueɗe bonɗe e hollude en gueɗe moƴƴe nde tawno neɗɗo kala so waɗi ko moƴƴine andi ene fadi jarore so waɗi ko bonine andi hay so yiɗa ñiŋede kam ene ɗamini ñiŋede hay so yiɗa nande kono en gare aduna walla mbiyen gila aduna fuɗɗi faade o saaha mo gonɗena kalde neɗɗo feeri feeñi aduna e sikki ala won sakkoɓe peeje ngam yidde gakkinde joomum e gilay annabaɓe ɓe allah subhanahu wa taala neli eɗen gandi annabi moussa ko joom gonga joom tawrat woni hande mo zifuji ndewi diine muɗuma so en duttima e qur'anil karim ma wi deftere gueɗe nde kala seeɗa nde wonta porli hakkude moussa e farawna nde tawno nelaɓe allah ɓe pop e tampude ma wi elle moussa kam ɓuuri hen hewde porli hakkude makko e oɗo henna gaño allah biyaɗo farawna laaminoɗo leydi égypte musidɓe tedduɓe firawna halka koye maaje kono sikki ala kadi annabi moussa tooña tuma nde geno rokki ɗum gandal yo waw yettinde banu israil en e tuma nde mbiya yoɓe jaltina askala ko nden tigui nde yaadiɓe qaruna cali yaltinde askala e sikki ala ɓe takkimo wonde oɗo henna debbo gonɗo e nduɗo henna suudu ene woni reedu ene sowi ko kanko waɗi ɗum taare guenoy nde takkere nde ɗum yeehi ha ɓenni
annabaɓe Allah subhanahu wa taala dañi takke takke kewɗe ɗe takka. holko Allah subhanahu wa taala wiyata e kala saha muñe gondumi koye ɓen muñɓe. jiɗen haalde seeɗa ko oɗo henno gorko cuusɗo tabiɗɗo casɗo biyaɗo tariha ramadan jiyaɗo leydi égypte kumpitiɗo gueɗe diine l'islam kumpitiɗo qur'anil karim humpiti weeyoji aduna suka tokkoso mo moni kala watti haqqille kono sikki ala konguɗi makko tookaɗi e kala sahani Muusa ɓe bonnitoɓe diine ɓe jalkitoɓe diine wiyoɓe o saha mo gonɗena yidde mabɓe ko yo watte islam moderne taw ko julɗo ne wawi yarde sangara julɗo ne wawi wurdude debbo taw resani ɗum julɗo ne wawi yaade boide ni julɗo ne wawi wadde silip rutto waɗa citayel toksel yaha plage maaje kaɗɗe ene foɓɓodira e worɓe e rewɓe kala ene loddo e mumen ene lumbodo e mumen e pisinaji ene waɗa kala ko wela ɓe kolliri ko ɗum woni l'islam moderne. kanko oɗo hen tarih ramadan wa haɓama ɗum haare sattude e nder leydi France e kala gendiyankoɓe France taw kadi ko yaaruɓe banggue gande miccore so en kaali tubankiri mbiyen philosophie wonande gandal micco ɓe joddima ɓe mbaddi débatji limtindi kono sikki ala e ɗin débatji kala wo dañi foldeɓe taw kadi toɓɓe ɗe kewani ha tente yewtere makko laaminoɗo leydi France biyeteɗo Nicolas Sarkozy. musidɓe tedduɓe kanko tarih ramadan eɗen gandi wo domini yimɓe hewɓe ɓe jiiɗa diine l'islam ha tenti yiɗɓe hande biyaɗo Abdullaahi biyaɗo Fatima biyaɗo Ruqiya yo tawe e nokkuji taw kadi ko nokkuji pijeteɗi tawa kadi jomum en heddoro inde l'islam taw heddortake diine o woni sunna o woni kaɗe genoɗe taw kadi ko kaɗe ɗe tigui woni ko waɗata kono ɗo geno wiyo haɗɗo wo haɗata ɗon ɗum woni hande ɓeɗo witeɓe occidentaux en ko jiiɗi nannude e meɗen ha naati e men heeɓi hakkude guure men heeɓi hakkude galleji men heeɓe hakkude dinguire meɗen forti koyɗe jooɗi enen kala hande gontuɗen islam moderne en. tarih ramadan haɓama ɗum laabi limtinɗi ha ganduɗa jarniɓe sodde sukaɓe ɗiɗo rewɓe ɓen sukaɓe rewɓe ɗiɗo dañi portude plainte taw kadi porte on plainte ko tarih ramadan holko ɓe mbi tarih ramadan minen kay a waɗi min viol a hefti min hitande tel hen suka debbo goto ni nde haalata ɗum nde ene wonde kulol ne wonde guite ɓuñoje guite mum ne mbama gondi haala mum regaki eɗen gandi ko cottaɗo ñalawma hecci hanki o wonno ko alarba nde tarih ramadan ari ha bowallaɗi diwoje ngal leydi France ko ɗon tigui ɓe mbimo teb o saaha omo tawe e galleji dadiɓe wonɓe to leydi France yoga hen mbi ko ñaweteɗo yoga hen mbi ala oɗo saaha koye losko ɓe goni kono sikki ala aduno kala ne humpiti ko fenade ɓaleri kuƴum saabu dañi hay jaydiyankoɓe woɗeɓe hollirɓe ɗum ɗo hen ala hen kala ko laaɓi tene kadi ko sukaɓe rewɓe kaali ko ala hen dalil labɗo ceer sakane wiye ko ɗum ɗo hen tigui ko hollude en bandiraɓe wonde suka hattama wonde mawɗo ɗum waɗi noon neɗɗo e nder gurdam mum yo tinno worrento no feewi ha tenti e bandiraɓe meɗen yaruɓe to banggue dabo
naatoɓe cuuɗi ene nadda e rewɓe hen sahaaji yoɓe ndentoto yoga hen heewiɗo debbo naate suudu yalti yehi wikkari memi kam bonna inde maɗa taw an hoore maɗa ɗe seediɗo Allah ɗo a memani joomum joomum arno ko ƴewde gurdam muɗum kalanɗa ɗum gurdam muɗum rutti bonnoye inde maɗa ɗum noon an neɗɗo sa yiiɗa inde ma bona woto jaaɓ wonde an tan goto e suudu ene udda ne waɗa cuuray ha uuri aɗa wondi toon e suka debbo tokoso omo wayanma caɗele makko aɗa haalnamo eɗen gandi ɗon debbo ne jogui faiblesse mawɗo no feewi so tawi wo yalti so joddima e sehil makko on wawi widema a memi kam walla a waɗi kam ni walla wo happuma walla wo takkuma walla so tawi ko leyɗele mawɗe ɗe o yaaha waddoya kaytol o wiya a yanema ko waɗimo viol o hefta jawdi ma ha laaɓa duttoɗa cokeɗa taw ganduɗa hunde woodani musidɓe tedduɓe saabi en jofade ngal ɗo jofal oɗo saaha mo gonɗen won musidɗo goto dañiɗen caɗele e nder leyɗele occidentaux en Allah waɗi ko suka dabotoɗo omo woni leyɗele occidentaux kono kadi o woni koye galle garduɗo no feewi biyaɗo hôtel dañi noon suka debbo jeeyaɗo e leyɗele Afrique adda toon ngam yiidirde e makko nde on suka debbo ari ko kamɓiɗi tan gonno nder suudu to nde on suka debbo yalti janggo e muɗum arti o fewnan ɗum ko fewnata ko o wi on yo ya tawrode makko to lootoyo toon ɓayde ɓe goni ko hôtel on yeehi looti toon nde yalti yeehi ha woni balɗe ɗiɗi ari naddinimo kaytol ko dadiɓe tigui ƴettimo ɗon holko woni ngol ɗon kaytol woni ngol kaytol ko oɗo hen o wi kam wawi safrudemi kono nde jaami ha tarode ga molloto ko nden tigui wari wayani am o waɗimi ko wiyete viol on suka jaggi deftere muɗum qur'ana fawi hen jungo mum wondi waati wi so tawi yii e terɗe makko hen tergal yo gene yoɓo fittandu mum ɗon e ɗon ɗo woni ɗo ɗum noon musidɓe tedduɓe firti ko en gaare aduna kulol natti hoolare natti ɗum noon moni kala moni dambo e suudu ene dambodo e neɗɗo goɗɗo wan neɗɗo seede sara maɗa golla golle maɗa jomum yaaha woto yaade ha janggo bonna inde maɗa rokkuma caɗele jippina martaba maɗa jawkal ma tette ha laaɓa duttoɗa kadi cokeɗa tawala kala ko jare ɗeɗon gueɗe saabu eɗen gandi guila aduno fuɗɗi faade hande ene jogui woni yimɓe ala ko woni darde mabɓe so wona bonnude inde yimɓe ene jogui woni yimɓe ko sewɓe ala ko woni yidde mabɓe so wona sewnude ene jogui woni yimɓe timmani ala ko woni hajuji mabɓe himmeji mabɓe so wona kala neɗɗo timmuɗo ɓe jiiɗa tellinde ɗum less ɓe jiiɗa wadde ɗum less ɓe jiiɗa kadi takkude ɗum e tumde ɗum e kala saaha ene jogui sukaɓe rewɓe ɓe joɓata yo yehe mabɓe jarriboɓe ƴeewa ɓerɗe mabɓe homtaɓe daña e mabɓe film walla daña e mabɓe haala naw rokkoya ɓen mofta janggo piira oɗon gorko walla piira on neɗɗo jiɗɗo wadde woni gueɗe so en dokki yeru eɗen gandi DSK ko jinnoɗo ƴamdele follamu e nder leydi France kono sikki ala nde o yeehi États-Unis d'Amérique eɗen gandi dawriyankoɓe mawɓe dañi sottude e suka debbo pullo yo takkumo wonde a yani am a bonni kam a hefti kam kono eɗen jenana ha oɗo saaha mo gonɗen ala fo suudu safirdu hollirde wonde on suka debbo yanama ndeke en gandi suka debbo ko cottaɗo beele wawa bonnude inde oɗo hen gorko beele o waɗa tas ko wiyete didol ɓaloyol oron ka wawde ƴamde ko wiyete lefol laamu
eɗen gandi leyɗele meɗen ha tenti leydi Sénégal yontere ɓe nurdow to nde won neɗɗo goto kalowo gonga cuusɗo haalde gonga jamma e ñalawma oɗon gandimo hay somi haalani inde makko e kala saaha omo yaltay ayawo habrirde leydi Sénégal taw wona scène national o ko scène goɗɗo ko kanko tigui haali wonde balɗe ñanden ɗe dañi suka debbo garɗo e makko wi koko wadda e makko yo tinno wasiyo ɗum o waajo ɗum oɗo saaha mo gonɗen ene jogui caɗele e dewgal muɗum ha ɓurti ni woni o itti numéro makko privé wo rokki suka debbo o wiye kala saaha noddam e kala nde debbo o noddimo o waajo suka debbo a hunde juyto wi rokkam numéro joom galle maɗa mi haalday muɗum beele oɗo saaha mo gonɗon mi ƴeewa rendinde on mi waɗone nokku goto mi waajo on beele haqqillaji mon ne garta mbawon wurde gurdam moƴƴam musidɓe tedduɓe gorko o to hen kusnuɗo suka debbo faade gorko on e kala saaha ene hettoto koɓe kalata ko nde tawno numéro debbo ko baɗɗo ɗum ko wiyete pirate kanko e debbo jaadi hen gam yidde jaggude oɗon musidɓe teddi waɗi saaha goto debbo ƴetti ko wiyete werla yeehi tawoyi oɗon gorko baajotoɗomo e kala saaha o wi ɗum an mi tawi ka kellifaɗo mi tawi ka nunɗuɗo mi tawi ka julɗo mi wawa noon deje saabu hanki jamma mi ɗanaki ha weeti Allah e kulol ko kaari nelimi faade maɗa yomi jarriboma beele mi dañayma tas walla mi dañayma photo walla mi dañayma vidéo on vidéo walla ngon photo mi nawanamo janggo jaam wo daña ko faddorima e ko gollata ko e ɗiɗo gongaji ɗi kalata ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke tene kadi on gorko baɗɗo ɗum o ko kamɓe gollitta e nokku goto a yaw habrirde wotere kamɓe ɗiɗo kala koɓe wajotoɓe ɓe mbajoto ko diine l'islam yo yimɓeɓe peew heewi ɗo debbo husna faade maɗa aray téléphone ma an o gorko joguiɗo whatsapp ene jarriboma walla an gorko debbo aray maɗa e tonggode ma whatsapp ene jarriboma ne homtuma ne nelduma vidéo ngaji ne nelduma photoje taw ko photoje jaaduɗe caysiyagal ha daha ɓernde ma ha hefta ɓernde maɗa rutto e kala saaha yaltine ɗen nate yaltin ɗin ojoji nawa rokkoya sehila mum worɓe walla rokkoya sehila mum rewɓe o waɗa naafi gagal ngam yidde elminde oɗo henna walla yidde bondude inde oɗo henna ɗeɗo gueɗe kala ko gueɗe poɗɗe rentede musidɓe tedduɓe eɗen mbiya tan kala neɗɗo hande ɗo wawi wonde yo andumo haaldata yo andu ɗo haɗata yo andu ko gollata e nder ɓoggi karalleje yo andu garowo e makko so tawi neɗɗo ne alaymani haalanma caɗele mum andumo andu ko haalata ko andu hol gonɗo caggal makko ganda no wayi mbawa rentade ganda aduna ɗo woni ɗo hande yimɓe hewɓe natti hulde Allah keddori Allah koye ceeɓe ɗemɗe mo jiiɗa kala ne haala kono so ɓernde mum udditama ko woni toon ko ɓuuri bonde hay ko firawna somno e ɓernde muɗum caggal ɗum ɗon so ɓenni so tawi oɗon laara jayndeli leydi Sénégal oɗo saaha mo gonɗen oɗon gandi ko ɓuuri bonde Sénégal hande koko wiyete sene porno woni Sénégal filmaji bonɗi ko fate gondigal hakkude debbo e gorko pourtant sernaɓe kala ne gandi ulamawu en ne gandi ardiɓe fedde fatwa ne gandi holko saabi ɓe ñiŋata ɗum ɓe darata ko ɓe ñiŋata ko garangal chanteuse américaine biyaɗo Rihanna ɓe ñiŋata ko garangal hoorejo leydi France biyaɗo Emmanuel Macron pourquoi ɓe ñiŋata sene porno tene hande sene porno bonni Sénégal ɓiye debbo baaɗe mawne miñe kala hen bawɗe wonde sa naati sene porno ma taw toon photoje sukaɓe rewɓe Sénégal mum
ha waɗi feggere koko jamfa koko ɓoora nate mumen mbaɗa e nder internet mbadda hen montage ene gonda e worɓe woɗɓe soɗon teski ñalawma heccanke o hawa jaayi debbo gardiɗo fedde wat boniyankagal yo iw ha laaɓa e nder leydi sénégal jiyaɗo nder guejdande maayo o holri ken wona ujunnaje 6 plante joƴƴinama to gendarmerie holko saabi joƴƴina ko sukaɓe rewɓe hewɓe tawɓe nate mumen e nder sene porno ene ɓoora ha laaɓi ha mbi cer worɓe woɗɓe ne gonda e mumen ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke sénégal yettima hande bonande muɗum e oɗon niveau eɗen pawi hen guite ɗen laara hay goto humpaki ɗum noon wasiya timmuɗo ceniɗo jertinowo yimɓe dentinowo yimɓe hono annabi men mo jami kise woni darorino woni nasiran wa basiran omo jertino mo weltina min mboɗo jertina en mboɗo jertino hooram mboɗo jertinma an keɗotoɗomi mboɗo jertino goɗɗo ɗo wawi wonde kala ndentoɗe ɓoggi karalleje ndentoɗe nate bonɗe ndentoɗen vidéo ngaji bonɗi ndentoɗen audio bonɗi naafigueji nana e nder men bonnoɓe nana e nder men kala koɓe keeɓi koɓe nawoɓe ɓe gona suuɗoɓe sirluji ɓuuri bonde aduna pop hande ko neɗɗo wasde suurde sirlu hande goto e men kala ene haala kono wona cuuɗowo sirlu kala nde sirlu ari ko caktowo o wona moftowo sirlu en natti wonde joomen sirluji hono oɗo henna maccuɗo allahu subhanahu wa taala nde sirlu makko suurti no ñagorni allah subhanahu wa taala o wiya sahiba sirra inna sirra qad zahar la uridu hayatahu bada mastahara ndeysan ko wali allah omo suuɗigal waliyagal nde feeñani lamɗo wuro ngo teddinimo rokkimo galle martibinimo o ñaagui allah subhanahu wa taala an joom sirlu an rokkimi oɗo henna sirlo feeñi mi yiiɗa wurde caggal sirlo feeñi eɗen gandi ko sirlu moƴƴo kono an oɗo henna neɗɗo keɓɗo sirlu bonɗo e neɗɗo duttuɗa dokkuɗa ɗum goɗɗo ha goɗɗo rokka goɗɗo yiɗa firude ɗum goɗɗo ɓeɗo pop so ndendi wona yimɓe moƴƴuɓe wonata yimɓe aljanna wona yimɓe ɓe allah haali wona yimɓe jokkoɓe enɗam ko taƴoɓe enɗam ɗum waɗi noon hande en gare aduna dajjitiɗo bawɗo kala yo rento bawɗo kala yo suur hoore mum hay saɗa maaya wanno bocar hamadoun farana wini joɗɗa hay saɗa yeewe jaggo sirluma mbaɗa e ɓernde ma mbaɗa hen kannar kam e coktirgal coka ha tiiɗa ndena hoorema ndena ndimagu ma ndewa gueno ɗoftoɗa sunnaji annabi o sallallah alayhi wa sallam ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke buuɗal yurmeende so feeri feeñe windere moni kala janga hen gonka janga hen rendo beele naafigagal e haasidagal e lesɗinde yimɓe famɗinde yimɓe yaltay men ha laaɓa moni kala yiya goɗɗo nan hono muɗuma moni kala suura hono muɗuma ganden aduna ne heewi ayibbaji yo gen rokku en ñalawma moƴƴo malaɗo aljuma moƴƴo malaɗo juulen jokken en ɗam moƴƴinen moƴƴodiren e hakkude meɗen guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar kettoki malaki jaam yo jaam Allah ñalla nena